بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى o wi'i, كالذين, ɓee ɗoo naafiqiiɓe sifaaɓe fii muuɗum ɓaawo ɗoo, jikkuuji maɓɓe ɗin e joddi ko Allahu tabaraka wa ta'ala marani ɓe kon. Alhaali maɓɓe on, كالذين, no wayi wano ɓen, من قبلكم, aditinooɓe on. كانوا, ɓen ɗon laatinoke, أشد, kamɓe ɓurnoo tiiɗude, منكم, e diini mon onon, قوة, doole. وأكثر, ko kamɓe kadi ɓurnoo ɗuuɗude, أموالا, jawle, وأولادا, e ɓiɓɓe. فاستمتعوا, ɓe dakmintinino, ɓe dakmintinori, بخلاقهم, geɗe maɓɓe ɗen. فاستمتعتم, onon kadi on dakmintinike, بخلاقكم, e geɗe mooɗon ɗe. كما استمتع, wano dakmintinornoo, الذين, ɓen, من قبلكم, aditiiɓe on. بخلاقهم, ɓe dakmintinori geɗe maɓɓe ɗe. وخضتم, on jumpi, on jumpi, كالذي, sifa ngol jumpugol, خاضوا, ngol ɓe jumpunoo. أولئك, ɓee ɗoo siforɓe ɗii ɗoo sifaaji, حبطت, bonii, أعمالهم, golleeji maɓɓe ɗi, في الدنيا, e nder oo ɗoo aduna, والآخرة, e ka aakhira. وأولئك, siforɓe ɗii ɗoo sifaaji ɓen, هم الخاسرون, ko kamɓe woni perduɓe ɓen, yo Allahu tabaraka wa ta'ala dandu en. Haray eɗen anndi Allahu tedduɗo mawɗo on himo yewta en e ɗee ɗoo aayeeje fii alhaaliiji naafiqiiɓe ɓen. O ɓanginani en sifaaji buy e sifaaji maɓɓe. Ina majji aybingol Annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam. Ina e majji woodirangol julɓe ɓen Allah, fii yo julɓe ɓen weltano ɓe. Bi maanaa ɗaɓɓugol weltaare yimɓe ɓen, welayee yimɓe ɓen. Ɗaɓɓira ɗum ɗon ko tikkinta Allah. E hino e maɓɓe, hino e majji kanji sifaaji maɓɓe ɗi Allaahu kontani en ɗoo ɗin. Wonde hiɓe suuɗi ka ɓerɗe maɓɓe, hiɓe suuɗi gunndooji maɓɓe ɗin, ko tawata ɓe yiɗaa yo feeñu. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. Hino e sifaaji maɓɓe ɗin jargitugol diina kan, jargita julɓe ɓen. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. Hino e majji jumpugol, bi maanaa ukkagol e kala ko ɓe ukki e mum, kala golle yaltutuɗe ɓe tefataa si ɗe selli maa si ɗe sellaa, ɓe ukkoto e majje. Kala haala wowlaaka, kala haala yaltuka ɓe tefataa si ka selli maa si ka sellaa, ɓe ukkoto e makka. Ɓe heɓay geɓal ko ɓe wowli e kala huunde, woti ko lowre maɓɓe maa wonaa lowre maɓɓe. Hino e maɓɓe, hino e sifaaji maɓɓe ɗin sokolirgol ko tawata wondaa e soobee. Ko tawata wondaa e soobee. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. Hino e ko ɓuri ŋalɗinde kon, tawde no e ko ɓe woni jalnorde kon ɓe sabita, ɓe wowla ko ɓe faalaa ɓe sabita, hay Allaahu on tabaaraka wa ta'aala. E aayeeje Allaahu ɗen, ɗum woni e yamaruyeeji maa ñaawooje ko moftii kon e aayeeje Allaahu ɗen, e Nelaaɗo Allaahu on sallallahu alaihi wa sallam. Ko ɗum waɗi Allaahu inni, قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Idan, أبالله وآياته ورسوله, tindini ɓe jalnorde Allah, ɓe jalngitude Allah, e aayeeje Allaahu ɗen, jalkitugol aayeeje Allaahu ɗen ɗon, bi maanaa ko sariyaaji, ko aayeeje ɗen mofti kon. Ko ɗon no hulɓini haa feƴƴi. Yimɓe, a yi'ay no ukkii, no wowla, no saɓita sariyaaji Allah tabaaraka wa taala, no saɓita, jalnora, koyfita ñaawooje moftuɗe e aayeeje Allaahu ɗen, tawa woni ɓe ƴetta ɗum ko goɗɗum. Tawi noon, hiɗon anndi ka nawaaqidul Islaam, ɗum ɗo tawa ɗum e bonnay ɗum diina aaden, yo Allaahu toowuɗo on hisin en, o hisinana en diinaaji meɗen ɗi. Hino e sifaaji maɓɓe ɗin, wernudugol hakkunde maɓɓe kamɓe naafiqiiɓe ɓen e hoore julɓe ɓen, yamirgol ko añaa, haɗa ko moƴƴi, wudda. Al-munaafiquuna wal-munaafiqaatu ba'duhum min ba'd, ya'muruuna bil munkar wa yanhawna 'anil ma'ruuf wa yaqbiduuna aydiyahum. No e sifaaji maɓɓe ɗin, welsindagol e wedditagol e yejjutugol yamaruyeeji Allaahu ɗin, diina Allaahu ka. Nasullaaha fa nasiyahum. Haray non ɓaawo Allaahu kontande en ko heewi e ɗii ɗoo sifaaji maɓɓe, o anndini wonde ko wiyetee kon, ko ɗum ɗoo wiyetee iltifaat, maanaa ittugol yewtere nden e yewtugol fii goɗɗo, yewtugol wa si tawii wonaa fii wonɗo ɗon woni yewtude, ko yaawi artira yewtere nden, wa si tawii ko goɗɗo woni yewtude nde, ko wonɗo ɗon woni yewtude. Naafiqi ɓen artiraama ɗoo, wa si tawii jooni a direct ko e maɓɓe yewtere nde wonaa fewtineede. Ko ɗum waɗi si Allaahu inni, "Kalladina min qablikum." Ɓee ɗoo yewtaaɓe fii muuɗum, siforɓe ɗii ɗoo sifaaji kaanuɗi, sifaaji bonɗi. Ɓee ɗoo alhaali maɓɓe on no wa'i wa alhaali mon on, onon naafiqiiɓe fewnitiiɓe ɓen, tawɓe yewtere nden ko kañum woni fewtude. Qur'aana yewtay woni wonɗo ɗon on. Bi maanaa naafiqiiɓe fewnitiiɓe ɓen, Qur'aana on artiri yewtere nden e maɓɓe, Allaahu tabaaraka wa taala dandu en siforgol sifaaji maɓɓe. Foti ko ɓe nganndi naafiqiyaagal no fecciide e fecce ɗiɗi. Pecce ɗiɗi. Naafiqiyaagal finndeyankewal e naafiqiyaagal golleyankewal. Naafiqiyaagal finndeyankewal ngal, ngal ɗon jom maggal wonaa e nder Lislaam, o woni ko yaltuɗo Lislaam. Annifaaq al-i'tiqaadi. Amma annifaaqul amali, naafiqiyaagal golleyankewal ngal, ngal yaltintaa Lislaam, kono hingal hulɓinii. Ko si Allaahu faabaaki jom maggal, hingal nawra mo seeɗa, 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 haa yaltina mo Lislaam, wal iyaadu billah. Ɗen kadi wano fenugol e yewtere, ko e naafiqiyaagal jeyaa. Firtugol ahadi, ko e naafiqiyaagal jeyaa. Yewtidegol waɗa banndiyaagal yenna, maa golla golle banndiyaagal, maa wowla haala banndiyaagal, ko e naafiqiyaagal jeyaa. Aayatul munaafiqi talaata, idaa haddasa kadaba, janfagol kadi e hoolaare, ko e naafiqiyaagal jeyaa. Idaa haddasa kadaba, wa idaa wa'ada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Hadiis riwaaya goo, arba'un man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, wa man kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun minan nifaaqi hattaa yada'ahaa. No ɓeyditi e ɗii ɗoo tati, wa idaa khaasama fajara. Ɗum ɗoo ko nifaaqu amali, ko naafiqiyaagal golleyankewal. Julɗo no haani reenaade ɗum hakkille e reenagol. Idan kalladina min qablikum, ɗoo kadi ko ɓanngingol yoga e sifaaji maɓɓe, fayda goɗɗi no naati e ɗii ɓaawo ga. Alhaali ɓee ɗoo on no wa'i wa alhaali attiiɓe on ɓen. Wa alhaali attinooɓe on ɓen. Bi maanaa, naafiqiiɓe aranɓe ɓen e heeferɓe aranɓe ɓen. Kaanu, attinooɓe on ɓen laatinoke, ashadda minkum, no ɓurnoo on sattude, quwwatan, doole. Ko ɗum waɗi, hay gooto woto jaɓu hoɗitorde kala alhaali mo o fewtude. Ko waɗi non ɓurɗo mo on alhaali ɗo feƴƴi. Bal ɓurɗo mo e on alhaali ɗon no fewni. Ko ɗum waɗi si Allah inni, "Kaanu ashadda minkum quwwa." Aranɓe ɓen laatinoke, attinooɓe on e ɗii ɗoo boneeji laatinoke, hiɓe ɓurnoo on sattude doole. Ɓe joginoo doole ɓuri on. Wa aktharu amwaala. Hiɓe ɓurnoo on kadi ɗuuɗude jawle. Idan, kono nafaano ɓe, ɓurtu dunsaano ɓe, doole maɓɓe duncanaano ɓe, jawle maɓɓe duncanaano ɓe. Wa awlaadan, e ɓiɓɓe. Ko honno wonnoo alhaali maɓɓe on? Fastamta'u, ɓe dakmintinori, ɓe dakmintinoriino, bi khalaqihim, geɓe maɓɓe ɗen. No wona geɓe wonaaɗe worɓe, Allah wini ɗoo geɓe maɓɓe ɗen, ko ɗee kondaali ɗoo. Doole ɗen, e jawle ɗen, e ɓiɓɓe ɓen, e won fof ko wattii ɗon. Ko geɓe non Allahu toowɗo on no jarribora neɗɗanke. Naa geɓe teddungal, ko geɓe jarrabuyee. Si neɗɗo on rewii laawi laaɓuɗi fii yo heɓu, o haajitorii no laaɓiri, wonana mo teddungal, wonana mo geɓal moƴƴal. Si wonaa ɗum, wonana mo jarrabuyee. Wa nabluukum bish-sharri wal khayri fitna wa ilaynaa turja'uun. Fastamta'tum, onon kadi on dakmintinori. Anndi ka o anndi ɗoo hay fii ɓurdal no e muuɗum, kono sababu no hakkunde maɓɓe. Hiɓe ɓuri on doole, holli hiɗon mari doole, kamɓe kadi hiɓe marinoo doole, kono doole maɓɓe ɗen no ɓuri doole mon ɗen. Hiɗon mari jawle, kamɓe kadi hiɓe marnoo jawle, kono jawle maɓɓe ɗen no ɓuri jawle mon ɗen. Wano non kadi ka ɓiɓɓe. E kala zaman, a tawa e naafiki on, e heeferɓe ɓe, ɓe jogii sifa ɗi piiji. Idan, ɓe dakmintinoriino geɓe maɓɓe ɗen, bi maana dakmintinorgol harmungol. Wa non dakmintinorgol ko dakammeeji dagiiɗi, bi maana dakmintinorgol jawdi muuɗum dakamme dagiiɗo. Maa doole mum, hara ko no dagori. Maa ɓiɓɓe mum, hara ko no dagori. Na yi'ugol ɓiɓɓe muuɗum no hikki nokku goo, ka ngurndan maa ka diina, ɗum ko dakamme neɗɗanke. Ka dakmintinogol jawdi ko haajitorgol ndi e haajuuji mum dagiiɗi, waɗa ndi ka welata Allah. Ɗum ko dakamme non. Ka wonaa dakamme? Ko dakamme, kono si tawii ko dakamme dagiiɗo, neɗɗo on ko baraaji winndante. Maa hara o winndantaake bakkat, o winndantaake baraaji. Ana si anniye moƴƴo wattike ɗon, himo winndane baraaji. Si anniye moƴƴo wattaaki ɗon, no wona o winndantaake bakkat, o winndantaake baraaji. Kono si tawii anniye moƴƴo wattike ɗon, no winndante baraaji. Dakmintinorgol ngol Allah woni aybinde ɗoo ngol ko dakmintinorgol harmungol. Ƴetta jawle ɗen, waɗira, yeddira ɗe Allah. Yara feere, waɗa jina, bewa manto e hoore yimɓe ɓen. Ɗoo ko dakmintinorgol harmungol. Idan fastamta'tum bi khalaqikum, on dakmintinorii geɓe mon ɗen, kama stamta'a, wano dakmintinornoo alladhina ɓen min qablikum, aditiiɓe on, bi khalaqihim, e geɓe maɓɓe ɗen, bi maanaa no harmiri. Wa khudtum, on jumpi. Ko wiyetee jumpugol? Ko ukkagol e huunde no ukkori woo. Naam. Kala gollal yaltingal, yaltungal, on tefata o ukkoto ɗum nder. Hara ko ko dagini, hara ko ko harmini tan. La mubalat. Kala haala wowlaaka, ukko ɗum nder ɗon. Hara ko haala fewtuka ɗum, ka wonaa haala fewtuka ɗum. Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno en, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Tawi enen ka diina men, on tigi ko yo wowlu ko fewti ɗum kon. Man ishtaghala ma la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi. Kono wukkoto ɗum ɗon ɗo defa. Si fii juuleyaagal no wowleede, hay si mara faay, si wukkoto ton wowla. Si fii masalaaji diina no wowleede, hay si anndaa hay aaya, firo aaya, hay gooto wukkoto ton wowla. Wa khudtum kalladhi khadu. On jumpi sifa jumpugol ngol ɓe jumpunoo ngol. On ɗokkike e piiji. No selli, no sellaa, no dagii, dagaaki, on tefaa no ɓe ukkornoo non. Tawi ukkagol e piiji ɗin ko nambara. Allahu no yewti fii naadeteeɓe ka saqara e suuraaji ɗin ley ga, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Wa lam naku nut'imul miskin. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Tan wa khudtum kalladhi khadu. Ulaika, siforɓe ɗii ɗoo sifaaji, habitat, bonii, a'maluhum, golleeji maɓɓe ɗii. Si tawi ko julɗo wi'a golle mum bonii, haray jiɓay alaa e muɗum. Ko waɗi noon ko julɗo golle mum moƴƴata. Ka, keefeero golle mum no moƴƴa? Moƴƴata. Jooni noon ko, si tawi ko keefeero maa ko naafiki, wonaa ko golliraa fii Alla, ko honno wiyete, honno wi'raa bonii? Hein? Bi maana, ɓay ko ɓuri jaaraade kon ko Allaahu yewti fii mun ɗoo, a taway ko ɓuri jumbude kon ko fii lo'ingol diina, ko fii lorrugol julɓe, e ko nanndi heen. Idan ɗen golle ɗe ɓe daranii fii bonnugol diina, fii lo'ingol diina, ɗen ko bonayɗe. Bi maana, kon ko ɓe eɓɓani, kon ko ɓe faali, kon ko ɓe faalaa, laataako. Idan golle ɗe boni ka bonaani? Boni. Fi dunya, ka aduna ɗoo. Golle maɓɓe ɗen ko bonɗe ka aduna ɗoo. Ko ɓe faalaa ko wonata. Wal aakhirati, e ka aakhira, ko bonɗe kadi ka aakhira, ɓe heɓoytaa baraaji muɗum ñande yawmal qiyaama. Wa ulaa'ika, ɓee ɗoo, humul khaasiruuna, ko ɓee ɗoo woni perduɓe ɓe. E hoore ko ɓe innaa ɓe mari doole kon fow, e hoore ko ɓe innaa ɓe mari jawle ɗuuɗɗe kon fow, e hoore ko ɓe innaa ɓe mari ɓiɓɓe kon fow, Allaahu Toowɗo wi'i ko ɓe honɗum? Ko ɓe perduɓe. Wal iyaadu billah. Idan haray, julɗo on ko yo wattan hilla ko moolana fii wota o yanu e sifa ɗii ɗoo sifaaji maa ɗii ɗoo jikkuuji, ɗii ɗoo kambaaji jojja e makko. No yo Allaahu wonu ballo meɗen. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. No jooni on gaynaali waɗde taw barnaamiji on. Naam, ko on wattana ɗum. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haray e ndee ɗoo deftere meɗen Al-Manzumatul Mimiyya, wasiyee no gasa tammo on, wasiyagol, wasiyano ɗaɓɓoowo ganndal ngal, toppitagol wiyetee ko fannu wiyeteeɗo faraa'id, ɗo winnore labudda heɓoo e hakkunde ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, toppitiiɗo fii oo ɗoo fannu. Labudda ɗum heɓoo. Amma mabda'iyya mum on, fuɗɗoode mum nde, ɗum ɗon mo kala ɗaɓɓoo ganndal fof ko maa o heɓa ɗum ɗon. Amma no luggugol e muɗum haa tawa si yanii, ka tawata masalaaji ɗin no ukkodiri, hiɗi yaaji, heɓoto jittoowo ɗum no newori, labudda ɗum heɓoo. Wan non kadi wasiyanagol ɗaɓɓoowo ganndal ngal, gannde aala ɗe. Gannde aala on, gannde tawɗe kanje ɗe huulanaaka, wonaa kanje woni ko huulanaa janngugol ɗe ngol, wonaa fii majje kanje. Ko ɗe wonaa janngireede, ko fii wallitorgol ɗe, fii hewtugol e goɗɗum ngol woni faamugol Qur'aana e Sunna. O waɗi misal wano fannu wiyeteeɗo on nahaw, wano sarfu, wano tajwid, fannu wiyeteeɗo on tajwid, wano luga, e ko nanndi e majje, hinaa ɗee ɗoo tun, janngagol ɗee ɗoo ko e laawol misal, ko wano balaaga no ton, balaaga no mari fannuuji e nder muuɗum, e ko hinaa. Haray laa budda no tawaa kadi e ko wallitotoo neɗɗanke e heɓugol ganndal, faamugol, maanaa heɓugol aalaaji heɓirɗi ɗin ganndal. Ganndal ngal tigi tigi, al ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabati, laysa khulfun fihi. Ganndal ngal ko Qur'aana e Sunna, ko mahi e faamu salafu salih. Kono Qur'aana e Sunna wonaa Pulaar, wonaa Maninka, hinaa fii jooni, fii haala leƴƴi leƴƴi. En yii hay wonɓe juulirde haala mum. Enen kadi, si Allaahu faabaaki en, ko ɗon woɓɓe goo hewtinoyta en. Ka gooto bamban haala leñol, gooto bamban haala leñol, feƴƴina ɗum e hoore Qur'aana e Sunna, bal eɓɓindira ɗum e Qur'aana e Sunna. Won wonon haala. Won wonon haala. Idan, haray jamaa on ko yo faamu ɗum. Diina ko faamirtee, diina ko Qur'aana e Sunna. Wonaa haala leñol woni diina. Sii'a non ɗum ɓisitike. A nanay Sii'a no inna hannde goɗɗo no jannga Pular ɗum faama Lislaam. Goɗɗo no jannga Maninka ɗum faama Lislaam. Fii lo'ingol yimɓe ɓen e haala Arabu ka. No Doktor Tahir Jallo, hafizahullahu, maakiri, ɓee mawɓe men adiiɓe, naa fii ɓee no faayigoy, naa fii ɓee koy no lo'unoo, ɓee no tiiɗunoo, ɓee no woɗɗunoo kadi daarande. Ko ɗum waɗi hay winndugol leeter ko e halfeeje Aarabu ɗen ɓe janni en hay winndugol leeter. Fii toujours alaaqa e wonu hakkunde meɗen e o lannga Aarabu. Haray wi'aaka wota huunde kaari maa huunde kaari jannge, kono hay gooto wota jaɓu wonuɗo ŋatiiɗo e ɗum, bambanɗo e ɗum, kala ŋatiiɗo e huunde, kala feƴƴintinɗo e fee huunde, nde hewtinay mo ka o faalaaka, nde hewtinay mo ka o duwaaka hewtude. Nde wonon ko on tigi ŋatii e mum. Hay ŋatagol e mazahibuuji ɗi, ko tefa tefa no wondi e dalil maa wondaa e dalil, karamokooɓe ɓen no salii. Ko an non hewtinay ɗo, wano goɗɗo nani Doktor Souleymane Rohayli no maaka ñande ko goɗɗo no resa, o yehi ka karamokoojo yo on waɗa mo aqdu zawaaji on. O wi'i mo, ɓaawo okkitirooɓe ɓen no wi'ireten non, inni mi resinii ma ɓiɗɗo an kaarijo maa banndiraawo an kaarijo maa won woniri karamokoojo on wonɗo wi'uɗo ko karamokoojo on wi'i, suka on ɗo resude yo innu, mi jaɓii dewgal ngal, mi jaɓii kumal dewgal ngal e hoore madhabu Imaamu Abu Hanifa. On tawi suka on ko faamuɗo, suka on inni mi jaɓii ko mi resinaa ko. Karamokoojo ŋatiiɗo on e madhab, o inni o wi'u mi jaɓii e hoore madhabu Imaamu Abu Hanifa. Oya inni mi jaɓii ko mi resinaa ko. Oya inni sa innaali ko e hoore madhabu Imaamu Abu Hanifa jaɓuɗaa desal ngal, ngal sellaa. Ɗaɗen haala. On saa'i suka on ko faamuɗo, suka on inni mo enen. Ben Abu Hanifa, ko honno dewgal ngal o resi yumma Abu Hanifa ngal sellirnoo? Ko yumma Abu Hanifa resa, hari mazhabu Abu Hanifa no wooda? Dewgal yumma makko ngal hari sella? Ɗum ɗoo fof ko ɓanngingol ŋatagol e huunde. Ko Qur'aana e Sunna ŋatete e mum. Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, haa addu alayha bin nawajid. Gaaɗo tigi maaki ŋatire ɗum ƴakkirɗe ɗen. Idan haray, jamaa on ɓe watta hilla ko Mawlana, ko ɓantata leñol, ko ɓantata yimɓe, ko ganndal sellungal, e wakkilaare e nunɗal, e jogitagol diina no tiiɗiri, ko ɗum ɓantata yimɓe. Kala ka ɗum waɗi e yimɓe, haray ɓe ɓantike. Kala ko ɗum manki e yimɓe, huunde ko waawi ɓe ɓantude alaa. An non, si ko jawdi non, kon ko fotata e heefere ɓen hannde. Kono hay si ɓe ɓantii ka senngo aduna haa duggoyi ka kammu, ka jikkuuji moƴƴi hakkunde mum e Allah, eɓe ɓantii, goɗɗo no waawi wiide ɓen no ɓantii, ɓen no fofii ka leydi. Ulaa'ika kal an'aami bal hum adall. Idan haray Allah tabaaraka wa ta'aala wonu ballo men. Idan gannde aala ɗen ko hewtirɗe e goɗɗum, wonaa kanje woni ko faalaa. O maaki, hino tawaa e o wasiyee ɗo rentingol e gannde ko wi'etee kon no wiyiri ɗoo ni min al ulumi al mubtada. Gannde fuɗɗitaaɗe ɗen, himo kontande en gannde fuɗɗitaaɗe ɗen. Wahdar qawanina arbabil kalami fama biha min al ilmi ghayru shakki wa tuhami, qamusu falsafatin miftahu zandaqatin kam min mulimmin bihi qad ba'a bin nadami. E oɗo fannu wi'eteeɗo falsafa, oɗo fannu wi'eteeɗo falsafa, tenti falsafa, yimɓe bonɓe ɓe, yimɓe ooniiɓe ɓen, ko ɗum waɗi wano hay karamokooɓe Lislaam wonaaɓe maneede, masala wano Ibn Sina. Anndu no gasa wonɓe lekkol ammooti no gaa, si jannguɓe fii médecine no gaa, fii dokteeriyaagal no gaa, no anndi wi'etee ɗum Ibnu Sina. Hay universitéji heeferɓe ɓen, laawi ɗi o wallini ɗin fii ñawndigal, hiɗi wallitoreede, bal innde makko no manndaa hay fii innde nden hino sansa. Kono ko neɗɗo falsafa non. Ko ɗum waɗi ka senngo diina konngol makko ƴettetaake. Fii honɗum? Yewtereeji makko ɗin mahaaki e Qur'aana, mahaaki e Sunna. Bal ka senngo diina himo tawaa e ɗiwɓe diina. Wano Ibnu Sina, wano ɗe gannde falsafa ɗo, wonno ko naati e ko e maɓɓe. Jooni non himo ɓannginande en e ɗii gimɗi seeɗaaji wonɗi arde ley ɗoo, ko honɗum woni hadafu maɓɓe kamɓe yimɓe falsafa ɓen e senngo diina kan, e senngo Qur'aana e Sunna. O isinnaama kaarijo ko neɗɗo philosophie, a tawi no teddini fii makko. Idan, o wi ramu biha azla hukmillahi waqtarahu lil haqqi raddan wa infadan li hukmihimi. Yarawka in tazin il wahyayni mujtari'an alayhima bi uqulil ghuffalil ajami, wa an tuhakkimaha fi kulli mustajarin, id laysa fil wahyi min hukmin li muhtakimi. O maaki kanko Imaamu rahimahullah e rentingol ngal ɗoo ganndal, o wi ramu ɓe faandori, ɓe ɗaɓɓiri biha ɗee gannde wi'eteeɗe gannde falsafa, ɓe ɗaɓɓiri ɗee ɗoo, ɓe faandori ɗee ɗoo azla follugol, azla bonnutugol hukmillahi ñaawoore Allah nden. Ko bonnutugol ñaawoore Allah nden ɓe ɗaɓɓiri ɗee ɗoo gannde maɓɓe. Waqtarahu, ɓe etike, ɓe ɗaɓɓi, ɓe fewji, lil haqqi wonande goonga on, ɗum woni Lislaamu on, raddan fennugol, fennugol. Ko ɗum waɗi mono anndi ɓe, yimɓe falsafa ɓen, hiɓe inni Allah alaa. Hooreeɓe maɓɓe ɓen, banndiiɓe maɓɓe ɓen, hiɓe inni Allah alaa. Hiɓe wi'i kadi aljanna alaa, yiite alaa. Hiɓe wi'i wonde oo ɗoo Qur'aana ko wonɗen janngude e ɗii ɗoo hadiisaaji, maanaa nele nelaaɓe ɓen, hiɓe inni Allah jippinaali e hoore tagaaɗo fus. Wo kala arɓe wi'i ɓen ko annabaaɓe maa ko nelaaɓe, wo ko fenaande. Jooni non, ko ko ɓe addi honto iwri? Ko ko ɓe yewti fii yiite aljanna, ko honɗum woni fii ɗum? Ɓe wi'i wonde ɓee ɗoo arɓe wi'i ko nelaaɓe, wo ko yimɓe ƴoƴuɓe, yimɓe karabanteeɓe. Ko ɗum waɗi, si ɓe ari, ɓe faalaa kadi huɓindaade tagoore nden. Ɓe tawi alaa laawol ngol ɓe rewa fii huɓindagol tagoore nden, yo tagoore nden wontu e konngol maɓɓe, jaɓana ɓe, si wonaa ɓe, nde ɓe inna ko ɓe annabaaɓe. Ɓe hulɓiniri kadi tagoore nden wi'ugol yiite no woodi, aljanna no woodi. Neema qaburu no woodi, lepte qaburu no woodi. Fii yo yimɓe ɓen hulu, jaɓa ko ɓe woni yewtude kon. Ɓe waɗi misal, ɓe inni ɗum no wayi wa sa faalaama yo paykun maaɗa, yo boobo wonu e sengo de contrôle maa, si mo wullude, sa inni yo fanku o fanka. Nde wi'ata sifa misal ko wiyetee kon bugume no arde. Ana, ko wiyetee kon bugume, ko mo yi'i ɗum haa hannde? Ɗum ko huunde woodunde? Eh? Ko huunde nde alaano. Kono ɓay ɗum, kun kanko e mo sikka ɗum no woodi, ko huunde ko arata nannga mo. Sa hoolii ɗum tun, si mo wullude ɗum o waɗa yonno. O fankay. Eh? Wo kamɓe ko ɗum woni fii wi'ugol yiite no woodi, aljanna no woodi, ko hulɓingol yimɓe ɓen fii yo waawu hulɓinaade. Eh? Ɓuri no anndaa ko waɗi noon, ɓe weeɓitataa ɗo jamaa. Ɓe peresantataa e jamaa wonde ko janfagol ɗon ɓe woni. Kono inna woni ko ɓe gannduɗuɓe, ko to e to, ko to e to, ko to e to. Ko ɗum waɗi kala Qur'aana ka jannga, si on tigi Allaahu faabaaki mo, o bonnitay yewtereeji Qur'aana ɗin. Idan, ko ɗon ɗi feddeeji ɓuri majjuɗi fof, wano Jahmiya, Mu'tazila, Qadariya, to e to, ɗin fof ko yoga e pehe maɓɓe ɓe ƴetti. Eh? Ko waɗi Jahmiya no yewtirta yeeso ɗo, masalan, ɓe inni Allah wowlataa, Allah yi'ataa, Allah nanataa, e ko nanndi e ɗin mbi'i. Jooni noon ɓe gollitiri philosophie, ɓe inni sa wi'i Allah wowlay, haray a faala wi'ude Allah no mari ɗemngal, a faala wi'ude tuuta e Allah no mari hunnduko, sifa hunnduko bani Aadama, tuutaade no ton, ko to e to, to e to, to e to, e to. Fii yo wonu jooni, awa, résultat mo yo wonu Allah wowlataa. Si tawi Allah wowlataa, ɗum tabiti, Allah wowlataa. Haray ko timmuɗo. Eh? Si lanɗo, goɗɗo laamike ɗo e misal, ɗum goɗɗo laamike, hay si ko chef quartier, o laamike, tawi o wowlataa. Eh? O wowlataa. Ko kanko ne ardii. Himo duwaa faamondirde yimɓe ɓen, himo duwaa yamirde, himo duwaa haɗude. Haray ka haqiiqa on ko lanɗo mo yamirta, haɗata. Eh? On ko lanɗo. Idan ko raɓɓiɗi kon sabu saa'a on, faandaare maɓɓe nden, résultat on ko yaltoyta ko wonde Allah alaa. Ko ɗum waɗi si o maaki ɗo kanko Imam rahimahullah, raamu ɓe faandori biha o falsafa ɗo, al-asla fullugol hukmillahi ñaawoore Allah nden. An non si Allah wowlataa, o wallina ñaawoore. O wowlataa, o yi'ataa, o nanataa, o weldotaako, o tikkataa. On no waawi wallinde ñaawoore. Idan raamu biha asla hukmillah. Waqtarahu ɓe etii kadi lil haqqi wonande goonga on raddan fennugol mo. An non nelal nelaaɓe ɓen ko goonga on non. Jooni non si tawi Allah wowlataa, haray ko on non neli nelaaɓe ɓen. Idan ko wi'ugol nelaaɓe alaa. Nelaaɓe nelaaka. Si tawi nelaaɓe nelaaka, Allah wowlataa, haray ina waawi diina men kan no mari sariya ka mara? Eh? Diina men kan no mari sariya ka mara? No mari. Eh? On sariya ko honno anndoyi? Ko ɓay Allah wowli, o wowlani Jibril, Jibril o addi e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo yettini on sariya annduɗen sariya. Si tawi o wowlataa, o nelaali nelaaɓe, o nelaali nelaaɗo, haray honno sariya wi'ata? Haray sariya. Ko ɗum waɗi si o maaki kanko Imam on, waqtarahu lil haqqi raddan wa infaadan, e si'ingol li hukmihim ñaawoore maɓɓe nden. No ko résultat mum ko honɗum? Ko fii si'ingol ñaawoore maɓɓe nden, kamɓe yimɓe falsafa ɓen, yo wonu Allah alaa, nelaaɗo alaa, idan diina alaa. Eh? Ko ɗum waɗi ɓe rewi ɗin laawi fii yo yaltitoy toon. Ko ɗum waɗi hooliiɓe ɓe ɓe fayda na yimɓe diina. Hay si no juulde hino janngude, ina diina wiyetee ko jokki ko. Yarawka, hiɓe ɗaɓɓude ma, an neɗɗo on, eh? In tazinil wahyayni, ko ɗum woni ɗon? Eh? Si a peesiri wahayuuji ɗin ɗiɗi, Qur'aana e Sunna, mujtari'an alayhima, ya wonu suusuɗo e hoore majji, peesirgol ɗi, bi uquli, haqqillaaji, al ghuffali, yimɓe welsindiiɓe, yimɓe njofooɓe, al ajami, ɓe hinaa hay Aarabuɓe. Ɓe mari qaanuunuuji. Ɓe waɗi o yewti ɗo ga wad'al qawanina arbabil kalam. Bi maana, si ɗa janngude Qur'an, hiɗa janngude sunna, wonaa yaa ɗaɓɓutu faamu Qur'aana e sunna, hinaa yaa ɗaɓɓutu ɗum ka Qur'aana e ka sunna. Ko yaa ɗaɓɓutu ɗum honto? Yaa ɗaɓɓutu ka hakkil. Ko ɗum waɗi si ɓe inna al aqlaniyin yuqaddimuna al aqla ala al naql. Si aaya yewti, maa hadiise yewti, ko yaare inna, miijitoɗaa, hakkil no jaɓi ɗum. Si hakkil no jaɓi inna, tabinti. Fii honɗum? Naa fii Allah woni, naa fii Nelaaɗo woni, ko fii honɗum? Fii hakkil kin jaɓi. Si hakkil kin jaɓa, ya o. Sa waawataa wiide wona o aaya wona, ɓay kala han, goɗɗo inta o aaya wona goɗɗo. Hadiise kan, o yewta e yeeso gaa ko hono ɓe geddi fii ruttugol hadiisaaji ɗi. Kono ko yaa waylu firaa firo, taw ngo aaya on, ko yaltinta e ngon ɗon firo, ko keeferantaaku. Wal iyaazu billah. Tawi noon, ɓee ɗoo wallirɓe ɗum ɗoo ko ajam. Naa yimɓe Arabuɓe. Naa yimɓe Arabuɓe. Masalan, no wayi wano hannde, buy ko faalaa, buy ko anndi sariya ko ɗum, ko sariyaaji ajam. Si innaama heeferɓe ɓen, ɓurɓe jaalaade e maɓɓe ɓen ko Arabuɓe, naa Arabuɓe. Ɓe sariyaaji muuɗum wi'uɓe ɓen, faalaaɓe ɓen wi'ude kañum jeyi aduna on, sariyaaji ɗi ɓe wallini ɗin, a taway no wanndi Arabuujo on ɗo e maɓɓe. Hay si Arabuujo no ɗon, si ko keefeero, o kon no taaki. Koni, hankin koni, hannde koni, janngo kadi koni. Ko ɗum waɗi julɗo on, si faamaali diina makko kan, lekki wata o hukku alaa e Allahu tabaaraka wa taala danndoy. E tan, aray hadde men ɗon sabu saayo, nde on no eɗen jogii masala mo yewtunoɗen fii muuɗum. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.